wulana jammayo ina bone bawdo ina bone kadi bawa do holyo. Assalamu alaikum mon yebiyankoɓe Winder TV min calmini on kala kubal min ñaagani mon Allah moƴƴere hande en gartiɗo émission meɗen wulango jamma accittake e goto en waɗa noon ɗum hawa kumbiyel kum faari hawa daade el jam falaka racine ali eli bana debbo mo kasga manko hande noon gadduɗen koko faate octobre rose hade men yaade toɓɓere men noon eɗen calmina ɗo yiɓɓe sehilaɓe eɗen calmina kadi yeeɓiyankoɓe Winder TV onon yeeɓoɓe kadi oɗon ñaaga ha hande yon jokku yebde jokkon wadde partager jokkon wadde like commenter Winder TV wona minen ko onon mboɗo salmina ɗo hen nene dikkiri nenam Hammadou Yummam Moustapha Bal ɓurɗo andirede Amadou mi salminima afo kirade mo wona afal ufal mo wona afo mbaɗemo ɗon hade goɗɗo dañede chéri accami ñam mi salminima mi juurimama tawde mbiɗen ko octobre rose ha joni ko lewru manam rewɓe teddinira ɗum ɗon donc mboɗo salmina ɗo hen la grande couturière Mariam Polel Ba depuis Apix mi salminima mi juurimama mi salmini aussi Hadi Diallo DG complexe Mama Binta mi salminima d'ailleurs ni ko kanko rewi ɗo en nene Seydi Diallo mi salminima mi juurimama mi ñaganimama Allah moƴƴere kadi mboɗo salmina kadi Binta Thialel Diallo depuis Nouakchott mi salminima mi juurimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi salmini Daouda Bal sama nenam Samba jofta ha ko rufe mi salmini nenam Mariam Sarr mi salmini famille o foof dendagal jeeɓo Winder TV mboɗo weltinirma yewtere nde hande noon mbiɗen gadduɗen ko octobre rose manam so octobre darima yimɓe fof ne gandi hakkillaji to keedata koye cancer ha jofte cancer du sein so wiyama octobre rose noon ko lewru ndu ganduɗa c'est un mois pour se mobiliser contre le cancer du sein ko lewru ndu ganduɗa yimɓeɓe foof ko nden daroto wonande wondunoɓe hen ko nden daroto ɓeydo daranade safaru mumen ɓe gondani hen ɓe jaaha ƴeewoya ɓalli mumen mbawa andude kañumen kadi holto dari donc so wiyama noon goto foof ina ñaaga so octobre rose o yonti tawde yaade dépistage gratuit yimɓe foof yo mbaɗ mobilisé jaaha ƴeewoya ɓalli mumen par ce que neɗɗo sa nani ni wiye yo ƴeewoy ɓandu muɗum ko mbiyetene tinta hunde e law e ɓandu mum anda no safrori kadi so wiyama kadi à chaque fois kadi sene waɗe insisté yo yimɓe ƴeewoy ko rafi mo ganduɗa o deƴƴat o wonata ko nder omo gollo golle makko ko rafi deƴƴuɗo wona mo ganduɗa ara tan waɗa manifesté o aɗa andi ɓalli ɗi jiida ne waɗi ɓalli ɗi ganduɗa ene mbawi supportude rafi o wona e mumen ko juuti tawa jaltani mais tawa ne bonna nder wonɓe ganduɗa kadi so rafi o ari mumen tan ene tina sans dépend no way par ce que kanko wona à chaque fois waɗata manifesté kanko ko deƴƴuɗo ko nder tan woni ko ɗum noon tahate bandiraɓe ñaaga à chaque fois tawde yaade ñande foof waɗoya dépistage weeɓani so octobre yonti kam ene waɗi des dépistage gratuit goto foof ne ñaaga yo ya ƴeewoya ɓandu muɗum kadi kaldatim kadi surtout koye rewɓe ɓe par ce que ko rafi mo ganduɗa c'est le cancer le plus fréquent e rewɓe ɓe ko cancer mo ganduɗa ɓuuri yawade ko rewɓe ɓe cancer du sein donc noon eɗen ñaaga enen rewɓe de jahiren ƴeewoyen ɓalli meɗen mbaɗen profite o kadi aussi e octobre rose o so ɗum ɓenni gadduɗen hande ko rafi enɗi ko rafi mo ganduɗa ne waɗi sensible ko rafi mo ganduɗa no hulɓini Allah ɓuuri musɗo mettuɗo kamniɗo mo rewɓe ɓe mbaɗata tan jankontel e oɗo saaha mo gonɗen jaafoɗon e konngol ngol donc noon an hoorema tan an debbo ni aɗa ñaaga à chaque fois kala to gonɗa hata jungo ma waɗɗata enɗima par ce que an hoorema tan aɗa wawi yiyande ɗum hoorema tawa a yahani tawa hôpital par ce que à chaque fois wiyaka tan ya fat octobre rose o an ɗo gonɗa ɗo foof aɗa foti saaha foof memde enɗima aɗa waɗa ɗum palpé par exemple joni gona nde suudu ma tan cuuta jungo ma woto ngo ƴeewa endu ndu no wayi no tawi darima normal walla daraki kadi sa suuti jungo ma ƴetta jungo wongo ngo peɗeli ma tati mbaɗa des petits cercles aɗa waɗa ni aɗa ñoƴƴa aɗa ƴeewa so tawi wonko woni hen tan an ma andu ya quelque chose ko ala en duya ɗum ɗon kadi so tawi a yiiɗum e hoore ma ya ƴeewoya changement ji mum noon ala no ardata
jaafoɗon woni hen ene waɗa manifesté e taare mumen jaafoɗon par ce que woni hen ene waɗa des taches de sang jiya ɗum kadi e selluji mumen kadi ene waɗa des taches de sang ɗi ganduɗa ko noon waɗirta manifesté o woni hen ardata mumen ko seroji musɗi deggodirɗi ɗi ganduɗa hay goto anda ɗo haaɗi ɗum foof so neɗɗo yiiɗi men hoore mum yo ya ƴewtoyo walla arda ma kadi dogu reedu mo ganduɗa koko juuti ɗum foof so neɗɗo yiiɗi men hoore mum yiyatano ɗumen hoore mum ene wiya yo ya ƴeewoya wiya ko noon so ɗum waɗi tan ko ɗum wondi non mais sa yi changement e ɓandu ma hayso wona toon waɗiri manifesté o changement tan sa yiiɗi men ɓandu ma aɗa foti yaade ƴeewoya docteur kadi aɗa yiiya kadi ɓe ganduɗa so tawa no jiiranno règle uji mumen ni règle uji ɗi changé woni holɗum ɗo fonno hadde ɗo diwta ɗon manam reggodira ko juuti tawa fonno wonde 5 jours walla fonno wonde une semaine yaha ha 1 mois walla ha 1 mois 15 jours tawa jomum ene yiya règle uji dartaki ɗum ɗon kadi so neɗɗo yiiɗi mo hoore muɗum yo ya kadi ƴeewoya nani des mammographie nan ɗo ɗi ganduɗa octobre rose oɗo ɗi ganduɗa ko gratuit walla ni ko yoɓetano ko kam au moins ene usta ha juuti ɗum ɗon kadi yo neɗɗo profite hen yaha waɗoya ɗum saabu enen normalement rewɓe saaha fof eɗen poti wadde des mammographie kono noon nde tawno ko yoɓete hen ko ne seeri so octobre rose yonti kam yo yimɓe jambaɗa profito par ce que wonɗo ganduɗa yoɓetaki wonɗo ganduɗa kadi ko yoɓete ko ina fecca donc yo yimɓe mbattu hakkillaji mumen no feewi octobre rose so yonti wonande rewɓe jaaha ƴeewoya ɓalle mumen so ɗum ɓenni kadi cancer du sein oɗo kalateɗo ko cancer mo ganduɗa so arema an woto haaɓ par ce que safara mum ne ƴetta temps ne yaha hay duuɓi voire des années et des années taw jomum en safro tawa suwa taw sertude hen ko procédure o juuti donc an so ɗum arema woto haaɓ à chaque fois continue rendez-vous ji ma continue yaade mbaɗoya écho ji ma mbaɗoya kala ko poɗɗa wadde docteur kam sa natodire mum hankkadi ko waɗi hankkadi ko suivi donc kala nde rendez-vous ma yonti mbasa amande ɗum jaaha ƴeewoya so ɗum ɓenni kadi enen kadi worɓeɓe kadi eɗen ñaagui ɗumen yo mbattu hakkillaji e rewɓeɓe no feewi wonande wurduɓe rewɓe dañɓe maladie o par ce que en jii won worɓe nanɗo hennen so tawi debbo rafama tan ndesan mbaɗa ɗum abandonné jaaha ƴeewoya debbo goɗɗo gonda e muɗum et pourtant jomum nde woni cukalel nde machallah ne wayno jaam yimɓe fof jiiɗi ɗum kañum ko an yiiɗi rewe ma donc so woodi ko heeɓi ɗum kadi aussi aɗa foti wadde ɗum assisté ɗum ɗon berlotoɗen lancé appel koye worɓe ɓe ñagotoɗen ɓe ko yoɓe muñan rewɓeɓe kadi ɓe mballa ɗumen no cafrori so tawi ene gonde wonduɓe hen ɓe mballa ɗumen no cafrori mbaɗa ɗumen assisté hayso tawi wonde ni an a wawa à chaque fois yadde jomum hôpital weeɓani kono yo waɗ jour uji ɗi ganduɗa sahaji hande ƴefta temps ma mbiya wassismi ɗoftamo ɗum ɗo foof ne deña hakkille gonduɗo hen par ce que ko rafi mo ganduɗa yadata koye hakkille deƴƴo jomum yiiɗa waɗede abandonné jomum yiiɗa woppede yiiɗi ko tawa ene wone entourage mo ganduɗa yimɓe ne gonde mum ne pijje mum ne jalde mum ne potta ɗum ɗon ene walla jomum kadi rafi o no selliri hen ɗum ɗon ko worɓeɓe kalatmi donc noon eɗen ñaagui bandiraɓe ɓe yo mballu rewɓe no feewi so gonde maladie o mballa ɗumen safaruji kadi aussi kadi o safara o kadi mi haalanma namdi ko moyen safara mum namdi ko moyen mo ala moyen foof noon tampat hen ko ɗum tahata sahaji ne waɗe gratuité aji mais hewata kadi eɗen berlo appel mo ganduɗa eɗen ñaagui ministre de santé walla ni voir président de la république yoɓe mballu en toujours ɓe mbaɗa renforcé fatude safara ko fate cancer du sein par ce que yimɓe fof jii hay joguiɓe moyen aji ɓe donkata ko dañde suivi normal par ce que sahaji a arat yidde wadde wone examen aji ɓe mbima koko machine o koko paaniga walla koko ɗuminiga te ɗum ɗon foof wallata cafrotoɗo yiiɗi ko suivi deggodirɗo so tawi an aɗa foti wadde hunde e nder une semaine a wiyama waɗama rapporté ɗon e 1 mois walla 2 mois a wiyama aɗa foti wadde ɗum aɗa andi ɗum ɗon ma wat ko woni joude santé ma donc on appel kam namdi ɗen ko ardiɓe leydi ndi manam autorité ji leydi ndi yo mballu en e santé mbaɗa renforcer santé o concernant cancer du sein o par ce que vraiment ko cancer baɗowo des ravages tampini yimɓe no feewi oɗo moment mo gonɗen kadi so arema safara gardiɗo moɓe jiɗata mbaɗa kam première fois kam sa ari so tawi wonde a fayi hoore ma ari ɓe ƴeewima haade docteur widema kam exactement ko ɗum ɗo gonduɗa ene waɗi to poɗɗa rewde par ce que wiyatma ko yaya mbaɗoya écho sa waɗi écho a arti heewi widema ko yaya mbaɗoya mammographie ɗum ɗon foof noon ko pour yidde wadde confirmé tan ko rafi o walla wona
parce que sahaaji hunde wona e ma e cikka ko kañum taw wona kañum donc non il faut bien confirmer ko kañum mbawa ummanade safara o sa waɗi mammographie a arti ɓe keewi widema ko yaya mbaɗoya biochimie je ne sais pas quelque chose comme ça ɗum ɗon ko yidde yaltinde affaire goto e nder ɗoɓe tawi hel keƴerde nde yidde yaltinde hen affaire mbaɗoya ɗum analyse pour yidde wadde confirmer affaire o ko ɗum walla wona ɗum kadi ko kamɓene ko ɗum wallataɓe hen so tawi noon a waɗi ɗiɗon foof a arti ɓe mbima ko ɗum gonduɗa ɓe mbiyatma ko yaya mbaɗoya chimiothérapie noon ko kañum woni ko rendinta maladie o adi e jomum ne waɗa ɗum 3 mois voire 4 mois chaque 15 jours ene yahane waɗoya ene arta donc sa waɗi ɗum ha tawi wonde rafi o foof rendiɗo gotel mbaɗa noon chirurgie woni opération sa waɗi opération a gayni rewat hen ko radiothérapie won ko kañum woni ko sumata hankadi ko heddino nder ko comme par exemple joni jogoɗa ɗo kas tan waɗa tes yana e perron so tawi a hocci keltide mawɗe ɗe toujours kelti noon toksonne keddoɗe ganduɗa an e yiyata ɗum saka kocca ko kañum noon radiothérapie noon kañum fewnata ɗum nder woni ko heddino nder ko suma ɗum haade ɗum ɗon wonde toon kadi ne jibina kadi waɗa kadi goɗɗum ko ɗum waɗi mi wiide procédure o ne juuti aɗa yiya noon yimɓe ne cafro des années tawa gaynani donc noon hon rewɓe kaab kala gonduɗi hen yo Allah walla ɗum no safrori kadi Allah walla ɗum kadi wonda kadi e gorko pamɗo ɗum baɗa ɗum comprendre ballowo ɗum no safrori mbete eɗen kaɓo oɗo rafi bonɗo itten ɗum e meɗen enen rewɓe par ce que vraiment ɗoɗo gonɗen omo tampini en de rafi o nde tawno no yaaji omo yaawi no waɗirta manifesté o yo yimɓeɓe tinno e koyemumen jaaha à chaque fois ƴewtoyade par ce que ɗo hennene eɓe mbiya plus de 58 000 cas ene mbaɗe diagnostiqué par an manam ina tawe capanɗe joyo e jeetata ujunere ina tawe ina gondi hen hitande foof so ƴewama ko ɗum rokkirta donc ɗo gandata rafi o no waɗirta manifesté o ni ne heewi kadi omo yaaji donc enen rewɓe tinnoɗen jehen à chaque fois ƴewtoyɗen ɓalli meɗen so ɗum ɓenni kadi eɓe mbiya ene waɗa 12 000 cas de décès par an manam 12 ujunere neɗɗo ene wara ɗum e hitande he donc ko rafi mo ganduɗa ha hande ko kalanmi ko rafi poɗɗo ummanede law ƴewtede kono noon wiya ko noon gonduɗe hen foof mayat non par ce que kala to jiiɗa 9 cas sur 10 celli manam to jiiɗa rewɓe sappo foof jeenayɓe nanguirama ko selluɓe tawa noon waɗama détecté to tawa jomum yiiɗum e hoore mum law ko ɗum tahate wiyede yo neɗɗo saaha foof yo ƴewtu enɗi muɗum ne waɗa juuɗe muɗum ne waɗa palpé enɗi muɗum walla ina yahane waɗaya analyse uji walla ne yahane waɗaya diagnostiqué ɓandu mum ƴeewe ko ɗum tahate wiyede noon so tawi wonde waɗama détecté to ene wawi sellude ko gonga procédure o ne juuti mais so tawi neɗɗo continue waɗa ɗum des années waɗani rechuté on jagguirte ko selli ko ɗum woni ene wawi nanguirede selli donc addata ɗum noon ko ummade law tawde ko rafi deƴƴo o a wawa jooɗa tan aɗa fadam saaha fo a yahat ƴewtoyɗa ɓandu ma kadi heɓoɓe ɗum ɓe en général kadi 80% o foof so ƴewama tawata ko dañɓe manam 50 ans dañɓe duuɓi 50 en général ko ɓen kewi tawede no gondi hen 80% o kam mbiyeten eyyi so ɗum ɓenni kadi rewɓe jeetata foof to jiiɗa ɗumen hen goto dañi cancer e gurdam muɗum manam 8 femmes à chaque fois mayi mo ganduɗa waɗama touché memi dañi ɗum dal e gurdam muɗum eyyi ko ha hande ko hen tan gartaten ko rafi mo ganduɗa omo foti ummanede law en potani fadde tan haw waɗa manifesté par ce que en général so waɗi manifesté o tan tawata ko bonni donc saaha foof ƴewtoyɗen ɓalli men enen rewɓe tawde ko enen o ɓuuri tampinde ƴewtoyɗen ɓalli meɗen koko mbimi nani ko tan addata ɗum kadi ko saaha foof kadi eɗen ƴeewa enɗi men debbo hoto junggo mum waɗɗata endu muɗum kadi sa yi changement endu ma nduga ɓuuri mawnude nduga walla a yi à chaque fois so tawi a suuti juuɗe ma goto o yahat woppa place muɗum ɗum ɗon foof koye signe ji mum yo yimɓe jaa ƴeewoya non ko rafi baɗɗo grave de komo ganduɗa mo waɗa des ravages hay goto anda ɗo haadi wona ɗo tan noon ko partout mais moyen aji ɗi jiida safaruji jiida tawde wona neɗɗo foof wawi yaade caggal leydi safaroyo ko gonga ni eɗen jogui docteur eɓe moƴƴuɓe joni machallah eɗen jogui docteur eɓe wawɓe kono ha hande docteur wallata ɗum ko mbiyeten rafi yiye law so yiyama law ko ɗum wallata docteur walluma kadi an gonduɗo hen o ummanede law nde noon koko mbimi nani ko ha hande ƴewtade hoore mum saaha foof kadi
e wattude hakkille kadi e yiide siñuji muɗum neɗɗo kam ɓuri andude hoore muɗum sa yiye hoore ma ka yiyatano ene yamira yaya ƴewtoyɗa donc noon hande ko ɗum gaddanɗen bandiraɓe ko fate octobre rose manam cancer du sein tampini yimɓe rewɓe fof gasi à cause de ɗum ɗon enen noon wonɓe ɗo ɓe kadi en ñaaguima Allah moƴƴo yo Allah dandu en dandana en kadi serdata en hen ko ummanade ɗum law donc mbatten hakkillaji meɗen wona taw wona octobre rose o tan kono kam ko octobre rose ɓuuri kam tengtinde kam e ha hande yidde siftinde bandiraɓe ko période muɗum jeehe mbaɗoye dépistage gratuit kala mo poste de santé woni sara mumen yo ya waɗa ya toon dépistage par ce que poste de santé ji fof en général ne mbaɗa organisé des dépistages gratuit donc hande ko ɗum gaddunɗen émission men Wulango Jamma accittake e goto octobre rose en ñaaguima bandiraɓe yo mbatti hen hakkillaji no fewi no fewi no fewi ha saaha goɗɗo Windere TV jeeɓon mbaɗon like mbaɗon partagé mbaɗon aimé mbaɗon commenté Windere TV no mbinomi ni ha hande wona minen ko onon ha yesso ko lawol Wulango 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 Jamma ko Wulango Jamma ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo